bisimillahi arrahmani rahimi caggal yettude Allah en laɗum yettude jinnaɓe yettude pulago biyo o mbimi e wimami ko imme pulago jofte pulago e pulago jeeya pullo e jolfo e serer sara kulle e capato e bandike joola ko alda heedi heede sababu jonde men ɗo hande ko jonde pinal e ɓamtare culture africaine en ko alda e paltoro alda heedi heede mana o noon ko ñalawmaji ɗi ganduɗa ko teskindi jantude e ñalawmaji ɓennuɗi ɗo noon to tawete ɗon ɗo ko hôtel DG Amadou Abou Kane di Bergaman ko ɗo jaɓɓiɗen pine Afrique ɗe fof ko alda e paltor eɗen mbawi wiide ngol woni goho e l'essentiellement on ho fosam kono en rokka ñalawma o ha jamma o gorko joomi jambirama ñalla kaɓani mbala beltani to e guddude jobɓe kalide Amadou Boubou délégation noon rewɓe woɗɓe fof gari Afrique fof dilli diaspora dilli ɗum nden noon ɗum ɗo ko présentation kaldo on mo ko Amadou Thioubéry Ba to Hamaraɓe mo commune o komo région Matam mo leydi Sénégal bambaɗo fina taba kono en kala hol sababu ñalawmaji ɗi ardi ngal ɗo dental ko Amadou Tukkal Malal Demba Ousmane gorko bambaɗo kewɗo miijoji jaaƴo gandal malaɗo wune kañum waɗi créé ngal ɗo dental ma en tottumo haala holto hucci holto fayi holto yarata ɗum nden noon Amadou Siley Sangot ko gorko ñeñe keɗaɗo kettinaɗo ko jungo ñaamo kadi Amadou Abou Kane ko gorko maabo kadi jabbiɗo bandumen joom gueɗal mbasa junnat tan caggal ne bismiɗen ɓe totten président e waɗa discours mum jabbo bandiraɓe haala fadare nde on saaha kala gonɗuɗo nana inde mum yiya hoore mum image o saabu ko professionnel mo ganduɗa keblaɗo dokkade diplôme guila ta gurdam tisane an woni Oumar Doro Koumé maɗum siggi siiwe wambaɓe ɓe no mbiɗen ni mawɗo alel ko Habsat Oumar Daly e cillel Oumar Daly ko mawnu lengo pele ko joom suudam tarabo e ɓene lawol mbaɗi présenté wambaɓe e Alassane Thioubéry miñam e Djiby Alassane Mamadou Hamadou Doro ko miñamen ɗo ko banggue wambaɓe banggue mabuɓe noon Alhaji Dia ko baɗum Demba Hamme Siley ko mabo diaspora ko joom gueɗal e mon ɗo immi Amérique rewi Dakar ari ndendori ari ɗo hande notade e inde mabuɓe ñeñagu 12 culture o ɗum nden noon banggue lawɓe eɗen gandi meydi so noddirte Ibrahima so baɗɗo isine rakkal galo gaydako on woni mawɗo lawɓe délégation mabɓe ne ara to banggue sakkeɓe ko Amadou Bare Guissé gorko mo Hamaraɓe sakke mo ganduɗa kala ko yiɗi e ko sohli ne wawi wadde e sakkagu so tawi tikki kadi tew ɓendata ɓenneɗo tawa kono noon afo pulago o labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba jallinguere fuɗɗi gaynako nayyi Boori Diawre afo pulago ko secrétaire général fedde nde kadi kanko waɗi présenté lawɓe Afrique waɗi présenté lawɓe e Mauritanie ɗum nden noon wasa junnade en tawiɗo kadi jargueɓe meɗen ɓe mbiɗen kadi bisimilla men saabu ko pullo e bambaɗo e labbo jiiɗimo jiiɗi baba artiste aji international ɗi keɗoto ɗon ɗi eɗen gandi Ndeye Coumba Dia sa yiimo ene wayno ko artiste aji ɗi fof o lumtima ɗumen e banggue pinal makko e banggue fayida makko kono noon eɗen jogui baaɗi meɗen debbo ñeño dañƴo e gueɗal banggueji foof to banggue mbayla ko chef to banggue artiste ko keɓɗo médaille on woni Faty Ndour mawo yimɗo ko wedɗa urtiteɗo ngal kadi kaaliɗo Amadou Boubou e bandiraɓe ɗo fof urtiteɗo ngal kadi Amadou Abou Kane di Bergaman en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu ha godal men woode aduna he caggal majjum en jetti seremɓe men
ardiɓe en e diine ardiɓe en e kala meɗen aduna e kala ha dewgal hume e kala ha ɓiɗɗo inne kamɓe goni saabu eɗen jettaɓe no feewi ha wona seeɗa caggal majjum en jetti yilifaɓe meɗen aada sen mbi noon en nawarat Amadou Abou Abbas Amadou Lamine Sawa Ganna wan noon o meeɗi wonde maire commune Ogo e département Matam on gorko toroɗo jeyde jonde jooɗade kanko jeeyi oɗo nokku eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen bismo hoɓɓe yinde Amadou Kane Diallo moƴƴi Hawa Bouka Samba Dawda Sampolel Houleye Ali Abbas caggal majjum bandiraɓe en jetti Kalidou Amadou Boubou gorko pullo américain jaaɗo gudduɗe baɗɗo golle tiiɗɗe e nder leydi he so tawi o innama haal makko haalire wonno wonko wawi wonko waɗi Kalidou noon ko yakare nder leñol he Kalidou ko joom golle ñamtiniɗe nder leñol he Kalidou ko gorko belɗo mantude wonno wonko woni jawdi aduna ndi kodi mere sa jikkindi gacca sa jubbi goppa ene safara gacca kono safata mayde omo andi ɗum caggal majjum min jetti délégation moneli gimmi gudduɗe gaari ɗo e Thiankon ɓoggil ɗo ko Thiankon woni ɗo bandiraɓe bisimilla moon ko afi foof Bergeman hôtel mi nani yimɓe ne mbiya hôtel Bergeman kono ala inde koko wayla ko Bergeman hôtel hôtel o wiyete Bergeman hôtel woni inde hôtel o kono nde inde nde immi ko alma Amadou Abou Abbas Amadou Lamine Sawa Ganna alma o wonno omo ardi société gonno wiye Bergeman o addi ga inde nde nden inde nde ari ɗo o woni maire commune Ogo Allah waɗata ha ɓooya hunde ha ɓooya o itti laamu ngu o watti goɗɗum o waɗanimo ɗum ko waɗi ɗo oɗo hôtel wiya Bergeman hôtel wadde bandiraɓe somi yiiɗa junnade bisimilla moon gudduɗe naaɓe e nder ɓerɗe amen he bisimilla moon mbaari milla moon e nder ɓerɗe amen he bisimilla moon Thiankon ɓoggel kala kon keɓani ɗo wondi ko ala kono min beltima ɗon wawi hadde nde wonno so tawi joobi memama wonko gandume joobi ko heewi nde wonno mbiɗa jogui jaatigui mo wona jaatigui jatodde wona jaatigui photo biyeteɗo Mamadou Samba Racine noon woni jol yetto wutteji foskinere mo wona foftimere ɓuure gudduɗe jobɓe ɓuure Nouakchott alay saago noon Kalidou Amadou Boubou so tawi jobɓe memama sa memama jobɓe foof memama jobɓe foof dillata a neliɗo kadi ɓiɗɗo baɗɗo fayida mo belɗo wadde persante biyeteɗo Bayal Ka ndemin jiimude sikki ala min paami sa yi oɗo ne wawi nelede no fewi saabu on wawi yettinde nelal omo moti ɗum joni noon ɗum ɗo ko fedde artiste woni ɗo e gardogol Amadou Tukkal Malal min noon ko so Boori Diawre mbiyetemi ko labbo gimmimi ko Mauritanie ko min woni secrétaire général sedde nde min gondi kadi koye coordinateur e hono gara griot biyeteɗo Ama Thioɓeri ko gorko bambaɗo jontaɗo joguiɗo gueɗal e nder Wourossogui e diwan mum min mbawi wi tan ko bisimilla moɗon min beltinima Allah min beltinima oɗon yettude ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba ñaganademo balɗe juutɗe cellal duumigal e dendagal ummatil islamu kala salminta on ko Ba Amadou Tukkal e inde pulagu foof worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe arɓe ɗo ɓe kamɓe fof ɓe mbiyama bisimilla oɗo ñalawma hande ko ñalawma teddugal mo pulagu jeeyi ko ñalawma teddugal mo pulagu hande ko ñalawma teddugal kala ko pullo teddiniraɗo koɓe moftunoɓe ɗum gila hanki ha yetti ñalawma ñalluɗo hande o saabu en paami wiyama labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba buulel fuɗɗine jalliŋere fuɗɗi gaynaka larogal baddi ɓirdugal eeri mali sehi malaɗo soodi larogal ngal nani e inde Kalidou Amadou Boubou
gorko joobi jam birama cigilon cagalo ñalla kaɓa mbala belda daɓɓo dado kosam dañe teddungal noon ɓooyiyade gudduɗe sabu eɗen gandi Samba Gaydé ka fiilanomo toon arɗo nden noon ndeɗo jonde men hande ko ñeeñɓe Afrique fof wambaɓe lawɓe wayluɓe maabuɓe sakkeɓe jeeyaɓe hen Sénégal e Mali e Mauritanie e Gambie ɗeɗo leyɗele fof ndendi ndeɗo fedde ɓe dokki en noon teddungal ardade fedde nde so neɗɗo wiyama noon arde wiya ko hettu caggal e fandare fedde nde ko yen gurtin fina tawa men jokken enɗe meeje hakkudeji meɗen ganden enen fof jiidi yumma e jiidi baaba ɗemgal jogui leñol pinal jogui leñol pinal men e ɗemgal men ɗum ɗo toppirɗen ɗum wasa mayde ko ɗum woni ko fedde nde ummani en calmini président de la république Bassirou Djakar Diomaye Faye e premier ministre makko Ousmane Sonko e dendagal gouvernement leydi Sénégal fof ɗo to jooɗiɗen hande noon e nokku Bergeman Hotel mo Amadou Abou Kane o wi so tawi on gari on ƴetti ngal ɗo teddungal on mbaɗe leñol fulɓe minne min tawɗon ɗo mbiɗe bismi on 72 heures mo jiɗɗon wadde ɗo ñamdu mon yardu mon sécurité mon e ko sonorisation mon pop min ɓami charge sabu e inde pulagu en duttimo teddungal kanko Bergeman Hotel woni PDC e o woni gorko pullo Amadou Abou Kane en calminimo ñalawma hande o noon en ciftorat ɗo keesi Saydou Elimane Hamman Mamoudou Saw Abdou Samba Paté Ali Kibli keesi Bousso en ciftorat ɗo kadi Tidiane An en ciftorat ɗo moƴƴuɓe men fof guddunaɓe min beltima min gandi kadi teddungal min dokki on ngal on jaɓɓima teddungal ngal mawnam gorko Ama Thioɓeri nde gimmimi Madina Gounass garmi ha galle makko kalami momi ɗiɗo ñalɗi eɗen jiiɗi wadde yummiraɓe amen jiidi yumma e baaba jontaɗo fof gonɗo e leydi he ene yimani heɗanma ne nananma dongal ngal minnemi bandam en dondi kam dongal ngal minnemi adda dongal ngal mi ronma nden donduɗen dongal ngal ballodiren bandiraɓe meɗen no wini oɗo Alhaji Dia ko dowlaji dentuɗo Amérique immi kañum ne ari ɗo notade Amadou Siley Sango jaatigui amen o teddini min tawi omo jogui gueɗal e wuuro he ɗum noon mi wawa junnade mi salmini bandiraɓe kala garɗo ɗo bisimilla muɗum are jaam yo Allah nawtu ɗumen nam e jaam e cellal e kisal e yaajede en calmini ko wayno Hammad Pata Sira en Diawo Bébé Demba Koloti ko dokkaɗo teddungal to e Mauritanie gorko pullo biteɗo Amadou Mbaye ko dokkaɗo teddungal to e leydi Mauritanie gorko pullo biteɗo Alassane Fari ko dokkaɗo teddungal ɗo e Wourossogui ɗum noon Ba Ama Thioɓeri micro arte jungo ma so haalande nde ñawi en ñaguima yafuya sago men ko yo feewo kala gonɗo ɗo min calmini ɗum min juurima ɗum min beltanima ɗum kadi en jetti Allah en juule nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde wonnoon neɗɗo wawa hebde neɗɗo tawa rewani e dow neɗɗo kadi en jetti Allah en jetti sababu o en jetti Allah en jetti nelaɗo Allah en jetti sababu o ko wona ɗum ko wonko jiɗɗen settade e Kalidou Ka komin jotodiri e makko hande mankani duuɓi 50 ɗiɗo duuɓi fof min gonde makko koto dowlaji dentutto koko neɗɗo mo Allah hokki gueɗal kadi taw ko gonga e dow gonga sa yimo hamo yaaha e bedda a yimo hamo yaaha e bedda a dartinto ha mbawa labtindade mo min mbiyatamo ko joɗɗo e yiyande moƴƴuɗo e golle neɗɗo fof mo dardi o ɓurata darde son kaldi so haalnima a heɗoto sa heeɗima kadi famade nder ɓerde maɗa deƴƴina e nder haqqille maɗa kadi o wiyama Seydi Ka États-Unis de Amérique no fotirno 50 état o won wiyaɓe ko 52 kono ko 52 leydi 50 état o fof mo jogui hen teddungal nde wannoon jobɓe won gueɗal ngal Allah hokkiɓe kadi pulagu won gueɗal ngal Allah hokki pulagu kadi taw ko gonga e gonga ko pullo tan jiita wima bisimilla ma ar jooɗo ar ñaam nda yar ar lelo
ɗum ne kadi gueɗal kadi kanko Kalidou Ka neɗɗo fof meeɗo andudemo nimsani ko andirnomo min mbimo Seydou Ka sa yimo a jaɓat amoye diine l'islam e hamoye jokkere enɗam de kala ko naate nder dowlaji dentuɗi ene yettomo ene woodi gonowo e nder aduna he taw hay goto anda ɗum ala mo andi ala gandu ɗum kono noon wona ɗum woni dañal kono waɗirni dañal makko ngal ko dañal jongal e nder dañe kadi min mbimo Seydou Ka min calmini pulagu min calmini gonɗo sababu jeyɗo oɗo galle o par ce que won gonowo daña ɗeɗo gueɗe ronka famde no fina tawa kono noon ko waɗi ɗum ko neɗɗagu en jetti Allah en jetti nelaɗo Allah ɗum noon min mbima Seydou Ba goni sababu gueɗe ɗe kankon kadi min mbimo Seydou Diallo allahumma salli ala rasulillah bisimillah jonde nde ko jonde weltare jonde pulagu so wiyama pulagu kala ko miijiɗa e aduna he kene doga hen ko fulɓe ko mbatten ɗo ko en kessiɗina tan kono meeɗani majjude hay ñalamo goto pulagu majjara nde won noon kala ko dillata e aduna he ko rewata dow e ko rewata less e ko yahata e ladde koya he e ko woni e nder guure he e ko ñamate e ko yarate e ko kala ko dillirte e aduna he ko pulagu ndehe noon enen sen ƴetti ɗiɗi jonɗele en jooɗima kadi en kessitina tan nde won noon ko hiiɗano eɗen jetti Allah noon eɗen jetti baɗɗo sababu jonde nde ɗo hon Amadou Tukkal nde wonno ɗum ɗo koye karallagal jeeya nde won noon haqqille ko ma naftore haqqille sa tawi a dañi haqqille aɗa andi ka joom haqqille yaltin haqqille o bandiraɓe fof kutoro e haqqille o kono sa dañi haqqille a mofti haqqille o e ma a wi wonde yoma do ka joom haqqille min mbawide wona gonga woni jogade haqqille ko rendinde mbaɗa social comme dani ƴeewa aduna o no rendiri no jiidiri no jodiri no goto fof wawa andude goɗɗo o yimɓe jodɗo gostodira haqqillaji ene jooɗi ɗo joni noon ene haalda e moɗon ko Maba Diawanɗo biyeteɗo Amadou Mbouma Diong jeeyaɗo wuuro Nawel Seena Palel to jettoɗe jaame jeenayyi ɗe kanƴe fof toɗe ndendi ɗo ko on jooɗi ɗo wadde présentation Mabouɓe Diawanɓe e kañumen kala Diawanɗo to wawi wonde eɗen jetta Allah noon eɗen jetta kadi oɗo gorko pullo Kalidou Amadou sabu halpulaar ɓe mbi haymo yiyani mbarodi nani ubbali mum minen ko Seena Palel min jeeya kono amin nana golle makko wonɓe o jurdiri Seena Palel to won ko ñamete to wuura amen to taw ummi koye makko taw waɗi sababu ko ndewmi jokkodiral amin tawe ɗum amin jiiya kadi min beltanima onon gudduɗe naaɓe sabu on kolli min yidde mon e makko on kolli wonde kanko omo teddini on kolli wonde omo jogo e moɗon nafoore ɗum noon min mbi on bisimilla moɗon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا أبي الفيودات والبركات أحمد بن محمد السالم التجاني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندراب جول بمن calmini on min juurima on no moƴƴi kadi min jaafnima on min jaafnima kadi jomen golle gollannoɓe koɓe gollanno ko mi wowani ɗum tan hotoɓe juumde ɗum tagi ñaaguimi ɓe dokkam seeɗa kono mbiɗa andi koye liggey mabɓe ɓe gonno Allah jarama ɓe jarama eyyi ko adi foof ko yettude Allah e oɗo ñalawma délégation o no wawima on gartu hen so Allah jaaɓi no Pulaar wiyata ni saaha kala ko dillini ɗum ko mataw ɓuuri ɗum doole gila e ɗe balɗe fof jinnaɗo o habri min wonde wonko kewata ga o haalani min no ɗum kewirta
o haalani min ciftorgol mon makko e nden hunde fodde ko ciftorɗonmo ko o haalani min no ɗum mawniri e makko ni ina mawni e makko so ɓallina on jiyanmo ɗo kono to woni to no woɗɗi kono omo yiɗi kam hollude wonde o tinani on ko tinɗonmo ko omo welti heen fodde ko haala ɗo ko fof fodde ko haala ɗo ko fof ko goonga ko neɗɗo moƴƴo noon Allah waɗimo onon ɓamɓe ɗo seettade maɓɓe ɓe fof ko on jananinkoɓe to makko bange enɗam walla bange koddigal son kaali ko kalɗon ko min kaali ko weñi ɗum tan on dañata wune walla son kaali min deƴƴi on dañata wune onon paamon ko kalɗon e makko ko minen enɗam makko ɓe ko ɓuri ɗum min gande makko e moƴƴere ko neɗɗo moƴƴo no mbiɗon ni jiɗɗo hoore mum ko adi fof jiɗɗo diine mum jiɗɗo ɗemgal mum daraniɗo leñol mum ɗum goto fof no andi ɗum kala ganduɗo mon andi moye ɗe gueɗe oɗo jeeyaɗo Allah wonde makko ko Amérique woodi ko haale makko wi to diine fof e nan hen kala ganduɗo walla nanowo anduɓe ne kaala ina andi toon kala ko dilli toon jungo makko nan hen noon Allah waɗanimo so diine o so leñol ngol so enɗam ɗam so ndimagu ngu so neɗɗagal ngal wadde so tawi on ciftorimo eko faate golle ɗemgal pular on ciftorimo eko yiɗi siftorede on ciftorimo ko meeɗa yejjidde e gardugol président o denɗi ceerno Ahmad min beltanimamo kanko ne no moƴƴi ko hollude on tan wonde teddungal tottuɗon mo ngal omo jaɓɓi ɗum juuɗe sappo e yettude kadi bandiraɓe ardaɓe ɓe ne gasama on gardu hen ardaɓe ɓe ko hunde wotere e makko guiƴiraɓe makko nan hen miñiraɓe makko nan hen ɓiɓɓe makko nan hen waaɗiraɓe makko nan hen sattidiɓe makko nan hen ko noon Allah waɗiri kala leñol hande gonnugol e nder gudduɗe neɗɗo mum nanɗo ko noon Allah waɗiri e ɗum waɗi noon kamɓene min jettaɓe no feewi saabu saaha o ko saaha haajuji ko saaha goƴaji kono son jiino ardani hayso min kalano konngol kam oɗon gandi min belti oɗon gandi kadi wonde mo teddinirɗon o no tiiɗe amen omo tiiɗe amen to wuro ngo e sifa kumdi kono kala goto gonɗo ɗo no jogui ko tiiɗiremu taw kamɓe tan ɗiɗo ko noon Allah waɗiri so moƴƴananno yimɓe fof haalde tan nda gasa ko kalmi ɗo ko hono ɗum ɓe kalata eyyi min beltanima on no moƴƴi emin ñaago fedde mon nde yo Allah nawrude yeeso eyyi yo Allah waɗe mayre kawral Allah waɗa hen nanodiral hoto cheyɗane dañi hen gueɗal ɓayde enen fof ɓamtaten ko leñol men ɓamtaten ko ɗemgal men ko enen fof koye laana goto gonɗen eɗen ñaago kan laana yo Allah hokkuko teroyde e dow jaam eyyi omo salmina on noon omo juuro on omo weltani on omo wonde mon e golle he omo salmina président o to président ɗo omo salmina kala tergal fedde nde omo salmina kala mo Allah waɗi tawtoraɗo e jonde he omo salmina ɗum omo juuro ɗum omo holla on wonde kala to weltare heɓanno weltare heeɓimo ɗon fodde no mbaɗirɗon ni nde tawno neɗɗo so tawi teddungal yonanimo tan ko goɗɗum ɗum yonatamo teddungal mbaɗanɗon mo ngal ina tiiɗimo ina mawni e makko eyyi min gari jiyon mi hay son jiyanimo min jiidiray mon min kolla on weltare makko ko ɗum woni koyɗe amen e ɗum ɗo ko kanko rokkunomin yo on ballitoro eko faate golle he nde disnimi président o nde noon ko noon wi ko ari ko yo sawtine e ɗum ɗo woni ɗo ko million ko kanko totti on yo on ballitoro golle ɗe inchallahu taala eyyi wonani hay hunde noon wonani hay hunde ko teddinirɗomo ko ɓuuri ɗum ɗo ko hunde gasore kadi so tawi wonno dañanoma ko ɓuuri ɗum omo handinno on e ko ɓuuri ɗum ɗo ko ɗum ɗo noon woni ko Allah newni ewa jarloɗon jaafoɗon no feewi no gasa ɗum ɗo wona domaine amen no feewi kono noon so tawi neɗɗo mo tinɗa tinama tan annena dillat ko woni ɗo ko fof ko hilfaɓe ko noon Allah waɗiri min calmini on min juurima on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nange koye fuɗi towi dartoyima kudude joɓe nange koye fuɗi towi dartoyima joɓe
gudude joobe wuro malango wune wonko gudude joobe waɗata sikkate ko wasu billay wona wasu koye wawde jeeya wuro kaalidu amadou bubu ka mbarodi tan mbarodi inne ande tan inne ande ka gudude joobe naaɓe ɗon ko saare mamam ha to gudude ndu yedde Samba Bayla Worgo Samba Bayla Worgo Samba Bayla Worgo dawani coyngol Cerno Bayal Ka Ali Seyni Ndongo Ustasi di pate soplo jere Samba Amadou Ka Abu Samba Jalloy Mamadou Abdul Ka Kame Abu Amadou Ka Aliou Amadou Binta Kalidou Ka Kumba Kalidou Ka ey Suwadou Samba Ka Binta Kuntayi Binta Fati Kuntayi Kardiatou Ka Kalidou Amadou Boubuka dañi wone dañi manore ko dañi wone dañi manore Kalidou dañi manore e dañi wone dañi manore e Kalidou dañi manore Kalidou Amadou e Kalidou dañi manore gudude joobe ne dañi manore gudude joobe ne dañi manore dañi wone dañi manore gudude joobe ne dañi manore Samba Gaynde ne dañi manore e Samba Gaynde ne dañi manore e Samba Gaynde dañi manore way manore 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 Amadou Kan Bergaman Amadou Kan ey Bergaman buri nene manjari mbimi duaw ba ma jaba ma Amadou Kan jale jere nawtuma to canko golle ma ne jooɗi golle ma ne jooɗi golle ma ne beeli